I don't know.
Mamoy. Eh la du la bangodo la du la. La du la bangodo. La du la balpa. Hey, boy, Bobby! Come on, Bobby!
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Mama Senabu, Hahonomu Allah Sabuno, Onangiri, Mokomo, Mesuka, Mako, May Hedini Moyeso, Omunani, Mehala, Walim, Jamado, Yotiki, Jam Etella, Yoti, Jam Etella, Sonko Wadani, Harawadani, Yowadani, Yalla Tony Mehita, Tony Menyaga, Yalla Tumoyles, and Mehapo Ejuta, Achida Mehapo Ejuta, Mesalmini Nama Okani, Mesalmini Doka, Dokuno, Suka Bamimpe, Mapia Loku, but do be careful about any more yet. Yaloku Stella, Selire, Rena Suka. Habe mauna be wa me rutude ko me wadani be ko men faadi no se be mauni ta ko be hajjino yam me wana rutugo kales me soodi ko hajjugol me faala amin amin dum do do dido gollo borno gol ko tasano woni tasano ta fonni ni tasano woni wala wao li yepp pour tasal bi la kangurai kangurai tamit men jaara ben no surtima ben ronnotobe ko wuli yilo weltina men berne yalla weltin berne mabbe de bubbina berde mabbe de wadon be hen glass buuba firtare asige e battane modje me weltani ke kankuranji di fop merci e doko mandi di e haddindo pimel tan kala ardodo me weltima me lobani yalla wada men jam merci beaucoup me korane hay ko non wala men kam woni ngama no Allah wadi be na jam abe yalti he jam kay nyuji fidan be yetti Allah abu tan ci anan ni koyam am ko golle molana hay ko sindin goto ketta tuna
wonta ko jamma hakkilo ma fof ko tomonta Allah walli non hay hunde ko heddi Allah han o ke rejinnaabe e ko Allah walli ya Allah wadan en jam kala mo ala ya Allah o kuno kala jogido ya Allah be dan do ya barka ah jara mo kala fof jari min delti mo de ah min delti ma kay do kay ala ko me haala o do kum ni haala do kam artam gonga mabbe suka be nati bismillah rahmanir rahim be yaltiri alhamdulillah rabbil alamin do ka enen pi goto gañaaki hay goto habaka suka be hay goto looban min yetta mamadu min yetta ko yam min yetta ko yam mosa min yetta nattinde suka be be do ka mi weltima modja do kam mi welti batam be weltima min kala mi weltima ha min yaagano be Allah Allah accudu min ha boya juuta ya rabbi ya Allah nene baayo baba baay ardu min faabaade yo suka be wodo mawdo yo cukayel bo pi mi weltima hatta sahibi ha jaapi ari han o saaki ma e jam ala ala ko ne a heba surtout non mamadou mamadou kam ko dum dimbe wi mi hande hande non mamadou ko baba yo mama yo ko mamadou me yi ben jogi non ko hande ko mamadou me yi e hande kan ko ni place fof min yetta mo non buy min jaarama e be kala ne di ko ni ko ro minute ka dini be to di goro sin di mi ganya ki ya la winde be baraji mi ko mi tam no rek wana mi jeyi mabbe jeyi sai hare ne di wara sonko di wara jagare di wara sabu fof ko sabu dannugol be rek mais do hoy hubi goro no yafulam bo banno mi wara fof no yaf acca daga mo hakke ko dum wonno ha mi ko goro sin di mudum ne jamam ya la wara be jam amin yelti gena ni jaramo jaramo yelti kis ka bor me fongal Allah boy ta jare ko wara be fof ka bor ni de no bay bo ma do yi bayam yelti ke ba bayam be me fongal Allah yelti ke jani ko de ay bay o an an la jaramo ba hitti jom bitta do jam say no mi welti ki say jamba do yi mo jakay mi yetti Allah mi yetti Allah no Allah na mi len torano ci ko lengel amuro ha wa na ko ma ko amara wa ta mi ko men ko tek li nga na ha ma da wala be suma de ga yeskene ci ko jere